Sel Jam TV. L'interview 5 minutes du Sahel. Avec Mohamed Lamine. Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Min wonte Mohamed Lamine, promoteur culturel, maanaam coggo al'aadaaji yimooɓe nder reedu Marwa. Hannde bo mi yiɗi haa mooɗon on haala festival tammiinga waɗgo haa nder reedu Marwa meɗen. No innde festival man? Asaweere Derke'en Marwa. On ngi'o min kam en ɓorni toggore wantini. To ngam maajum, festival Asaweere Derke'en Marwa, troisième édition, tammi waɗgo nder ñalɗe garane ɗo, diga le 10 haa le 17 lewru août. Ñalɗe jeɗɗi en ɗon nder siyasa haa Marwa. E ɗume jum marɗen haaje be festival Asaweere Derke'en Marwa? Ngam kawten ko'e derke'en jamare pat, ɓesden narral derke'en, ɓesden derke'en tiiɗal be sembe, kollen ma dimmano derke'en Marwa. E bo en ngaɗanan derke'en formation ji feere feere, e dokkiten ɓe bo attestation ji tiiɗal dow kuuɗe maɓɓe. E bo docteur en tammi wargo haa ton, ndaarana en ñawji feere feere, dedei derke'en 1000. Derke'en jamare pat kawten, ngewten dow narral e gongdal. E bo en tammi hollitirgo filmeji bo ɗo nandi narral haa ton man, bo ɗo nandi narral e gongdal, ko ɓe mbiyata vivre ensemble. E fahin bo en kawtan mballiten ɗabiyaji men feere feere. Tangoyte fijirde feere feere. Artiste en ngaran diga Yaoundé, Douala, Ngaoundéré, Garoua be Marwa. E ngam majum min ɗo ƴewna kala artiste en wonɓe haa Marwa pat. Festival Asaweere Derke'en Marwa, troisième édition, tammi waɗgo haa 2 Voies de Mayo, haa Foyer de Jeunes, diga le 10 haa le 17 août. Artiste en tammi waɗgo diga Yaoundé, Douala, Ngaoundéré, Garoua, ba mbiɗen. E to ngam man en ɗo ƴewno artiste en wonɓe haa Marwa yiɗɓe wargo fija haa festival Asaweere Derke'en Marwa, troisième édition bo. Ɓe ƴewno min haa lamba ngaɗo ɗo. To ƴewno min holla min ke waran fija, min ngata mo le programme. Hannde en ɗo mari le 4 haa le 8. Ɗo bo to ko ƴewnaki haa le 8, o wonata nder programme man. E man min wonte Mohamed Lamine, promoteur culturel, coggo al'aadaaji yimooɓe ɓe fulfulde haa Marwa. E miɗon ɗo be Maskudi, be caméraman Sel Jam TV, Ahmed Kilson. Mi jaɓɓitake on, min ɗon keɗi on. Merci. Fakat Mohamed Lamine, a woodi goonga. Haala Asaweere Derke'en ɗo min nani fakat. Derke'en Marwa yimooɓe ɓe waɗgo comédie ji bana amin ɗo, min pat amin min ɗo ɓaawo ma. Al'aada woyla kam, fakat min ɗon jogi ɗum juuɗe ɗiɗi. Asaweere Derke'en nda ɓe kawti, derke'en lesdi Marwa. Derke'en, Asaweere Derke'en nda ɓe kawti, ɗuɗɓe nder lesdi Marwa. Asaweere Derke'en. Azonto, keni Salima Derke'en, Derke'en Asaweere Marwa.